kono accu waɗana halan ɗum mi ɗaya wonirni ala debbo fotano a ñiimo ala maafe mi ɗa ɗum ɗon yo wono hara nene mami ɗo ala ko hikkanomo yeeso an kadi a sagata cecco o mi wata jaɓde min ɗon mi wata min ɗo bili accu jomba accu ndaremo ɗo kadi fi allah nene ko ɓiɗɗo o timino mari wallahi miɗo ɓawa ɓiɓɓe a arti e on ɗon kadi joni en gayni haala non o way o sinitina feɗi ɓiɓɓe ɓe a wiyata min ande yitaran toɓɓi ɓe sina e honno ko hanno haalirte so ɓe noddi ara komi yiwɓe wata jaɓde men ɗon mawdi billi darade wonde yawrete hakkude joni falemo on non koya joom a wona lambawa mum kadi lambawa mum acca no yiya ko allah waɗata ko lambawa mum par ce que ma windinan ɗo si yaɗo ko goɗɗum o gada ɗo ton joni lambawa mum kala ko faɗo waɗe ɗum ɗon ngal ɗo tun si ngal ɗo moƴƴali non non je suis d'accord yalla tan kala ko faɗo lambawa ɗum ɗo nene o faami wiyedata ko hande mi mayata ko janggo anda walla andi ɗum ɗo eyyo waɗen ɗum nam joni na ella joni waɗe programme o lambawa mum kala ko inu ɗon je suis d'accord envers vous nani joni la garde quoi awa ara neɓani toyi neɓata yara je joni ande so heɓi feere defangol o tigi mango ni no moƴƴi ko hande awa ellala mi darema ketim da so neɓande joni en cikki ɓe motoɓe ƴettata suɓamo ƴettata o ɓayda gaari otoje e billi an kadi ko bon onon ɗon suusireduɓe soɓe tawen suusiredu hay ɓeɓe motoɓe wippoto a wayray kamɓe rondi hara ɓe naɓima wowde yaɓe ɗon kadi kono ko wowdi wo koko faala ko o watta Adi. Come ça va? Quindi, Ouais, ça va. vogliono a Gaza. Gaza, voilà, Gaza. Ho informato mamma voyage de. Gaza raga. Gaza no voyage ni Senegal kadi ne bi la ne bay ton kadi le moƴƴano. Owe, una nen ni men gen yu gorgo. Una nen ni men gen. Ko hande go yo bouge, est-ce que on se matara mala kay aéroport no voyage. Ko hande nane do bouge. Akun ma. Oh, kana na masiyon. No hetu do tapo pangal gonga. Wata na inde o yero voyage. Mi le men hal di miara no ka hande 18. Kuna la mo voyage. On ko no way. Kiliyan ɓe makko bus ko noon ngo waɗirta ɗo o innataɓe dañi hannde wona disponible o jonnaɓe fof programme o ɗum hanno on ko noon wayi de ko joni jonane ɗo min ɗuma même pas 10 minutes ga ko yi ɗo Wawa. Mi olaki. min sa mi ɗowtano par ce que telan okkipiga moƴƴa min ko ɗum waɗa o yeeyi Gaza ko ɗum waɗi lam. o waɗete ko ɓuuri ɗum sa haqqilani on ko noon wayi o yeehi soɓe No, waɗi ɗo waka quoi. Parce que moi ndi si mi ari ga min ko kanko ɗum wattalan siru dera la welti quoi. A fami ga kanko ɗum wattalan har musukulara on tini woni bien quoi. kanko ɗum nde wawma gére ko par ce que min kadi langa ɗimmoɓe amen ɓen kadi oga ko haaliri No, woni min a fami min ko kanko mi woodi antigidani ko mi harta ɗo ko fona kanko mi jettata. e wowtodira e nder ɗum e wowtodira O mi wolaki ko on ɗo wawi ko ganga wawa waɗi. habbini haaldama ƴettan tum dara ha ƴettilan anda a wawata sodugol ko a yiyaani otuma testuɗa wawi tawi a soodi téléphone ka makete ɓe hokkete jour ko testatama siko une semaine siko 2 jours on suma tawi woni haala téléphone ma jonni to yay ka ƴayetan buma min kadi teste No, kasa waɗi lan ɗo quoi. Min watama disque. on ko duttudugulajo Mi no watama disque gol quoi. anda no gaga sina ɗum business ɗi mon hawtodir sam Hande mon dimo hawdimo vrai no hawjani mo yaati quoi. Billahi. mi innuma mahin testen dare mayi Non ma chérie, désolé. mayi sa heɓal plaisir haray ko gratuit Non, c'est bon. no haray mi hokkima Non, c'est bon. s'il te plaît Tu viens quoi. Mi ko Gaza mi woodi. aw gaga o voyage sénégal wolo waɗoya toon enna wa artugol ka Non, mi tokkitamo tawoya. awa laawol ngol no feewi ngo buttaka e mum sakko ngo coofe gaza ɗo en tant que ɗen fettude ɗo goɗɗo naata tawati gaga seeɗa meɗen na min juuɗo nder ɗo i o tigi no labirani no darori ɗum i ɗum na marsataɗo ɗum ko karmo ko kuyaɗo ye worɓe nara tentumno e ko jihum arɗo wo gaza min mi découvrat mi ɗo boy no wawata woni ɗo makkata Kunun da dummini kunun ni ala yaadi ko fi tima safi tima fi tima mi ronki kof goɗɗo no wawi hargol ko nder balga tima yenna min law voyage
On tigi lando fi an de tan no ya da ma ko mbudi ko na min lan voyage hala mo de fi alla nawli ma ko mon derga na men sina fi alla mi ronki ko de hala mo sina dum men haɓa ko sabu ma piji go mo nyacciro derga hala mo de Gonda haalde ɗo mi faamaali yeeso mi faamaali ɓaawo mi faamaali binde a hocci ɗum haala ka ngata ƴiyali kon ɗum waɗi si tima no innudeɗa voyage kon ɗum waɗɗama kono mi waɗi mo fus mi voyage hande la jangom joni goɗɗo kiliyanjo ari ga kiliyanjo on landi fiyan ko nder bargala yalti wo kan ko lan voyage mi siwa artugol mo wawi haalugol ɗum no lan jooɗi ɗo abi tima no waawi goɗɗo ha soodugol maaki ton wonna ŋaala ɗo himo anndi yimɓe ɓe ŋayi haa jaaka e nder e mak wonde hay gooto haa jaaka hara ko honɗum mi sikki no ŋaalamo toñude ka par ce que billahi walla si tawi a toña e mondiraaɓe si tawi ko a woni ala gonga hakkude allah e mi toñanamo fiyoɗo par ce que mi jaɓay fof sina ɗum ɗo mi jaɓay fof sina nawligo affaire golle ɗen ɗum ɗo ko golle ni na concurrence ni concurrence ɗum ko ley si hewti ka golle fof koyo wallidi haa gasa est ce que ɗon famude min tima goɗɗo wata arde ɗo client jo wata arde ɗo o inna wala ɗo hara mo andi o sodetaki hara mo andi no wayno konɗum e jalousie ni konɗum et puis non la remare c'est puis goto à chaque fois oɗo simi haali simi gayni haalde ko kanko remosata ko kanko atoto hollude yimɓeɓe millan yawe ma ɗum min komi haali ko wona ɗum ɗo tima sutti ɗum ɗo mais no raabi mi falaya halnan kono ɗa hooli tu es sûr de ce que tu en vante ko fiyonu mi fenanta min noon say piiji go timano waɗa ga ko sabu ma de o hoore kadi ko ga nder ko nder bulo nder ga mi temo sina ɗum billahi mi accanta tima de haalamo de aha non min mi faami min mi andi ko fiyonu ani ko mbuɗi jolmi perdi ɗon oye inni wo jonna lan 7 million tima jooɗo bonnanana ɗum no ɓay o yiɗa bonere an on ko ɗum yoni hiide ɗo yiɗa bonere an on raabi jelu 7 million billahi ɓay noon tima hiɗa bonere an on ko ɗum yoni hiigol nder ɗo sina ɗo ɗi mbuɗ ɗon hala no hande la welti komi jooɗiɗo joni on noon kadi on voyage raabi jelu 7 million ananaji ko 7 million billahi ko ɗimi perdi ɗo joni on oya voyage ko ɗum oya windanilan ko whatsapp ɓay o haalilan ɗum mi moni ha somi hino ɗon tima billahi min nangonira ɓay mi muññota inda ko tima waɗi ko tima ha on ɗon haɗi jonna ma 7 million ji ɗi ko tima waɗi ha heɓi hen ɗo 7 million ji ɗi ɓay so yinano lan voyage handara lan jogi accu ɗume o waɗi ko wattata fitima billahi mi ronki kof Ono e gore jang. haka jatu saba oya Ye minang a hay kilang. wallahi sina nini o tigi ala yaltude fos Ma on fait na problem ko min nula. tawi ko non Cousin jamani lo. Ido Europe. Ko fala la jombu ko. Ya. awa mayi Ko irma halangol ma amnesty hebi mo ere. Ma min dama sendo de. quand même do Kadi problem tiki min dama kadi sendo. sende me ay ko enen jandi ko quartier on duuɓi jelɗe nganndu joɓa wonde bobo Dila won dem bobo ko. hanno fewndorden ɗoni Jonno ko ɗum mino dirma halangol ma. An kadi ganda ko no wira parce que en jomba on no ngari ɗo. Jogi min falno ka o mariage famille kono mi taw mi ala. mariage famille uɗo Europe hakkude ma ala faala ko mariage famille uɗo Europe Ni gore jang andi honno famille. Si moƴƴi o weldi. siko tampuɗo adda ambola siko tampuɗo gawa inde a faala kono ko yiwɗo report e hono de Europe so tawi ko tampuɗo ɗon wara koko famille ma tampuɗo ɗo ɗo gawa inde a fuurata minen yiɗi Europe an tigiɗandi ɓen noon ko vie porte ɓe jogiti an tigiɗani donc so feyi a faala ɗottuga nder tampere ɗo haalnala so a faala ka min miɗo faala yaade ton o joom bala min noon kono komi conseillé tama kon kay jatu hiɗa andi nene ma no wawi hiɗa andi famille ma no wawi goɗɗo yiwi han ko yiwi are nima faala ma jaɓu weltora Ok mina. Ya pa. jaɓu weltora tanango yeɗugo ɗo si c'est la cas comme ça tanango waɗugo ɗo sumunu mum han goɗɗo nana ɗum ɗo ɓe naɓɓe bonnanama jogama gara perdi Ok mina ya pa de problem. Sai mino dima mi halanima. Ko parce que lang andi awonantalan ko bonantala. quand même Be mi hulu tun fi mele famille on ton to men haboy parce que da andi ko ben ha kon dewgal welata. dewgal wela sa muñike noon hande kay jawgal no weli nder Ya pa de problem joni. Mi accepte. joni noon Joni. ɓe taƴi peero Mo wari ko ha
Kelandi kala min be jon jonta be réponse ben si babe na tiki de mi noddaɓe mi haalna ɓe joni mi woni e konngol goto tanan koye mijjitagolle ɗum de he nini gorko wela heɓude tanan koye mijjitagolle ɗum awa mijitagol angol fof ɗum hari ɗum ko ha sen yiidi ɗum yewte kono waɗi suminoɓe hokkanta joni so baɓe ari kiki de minaɓe joni mi iwtiri ɓawa ma joni ya pas de probléme après no ɓe heɓɓiri fi mariage o mi haalan Allah jaɓi nan ok ko ɗum ko mutama o ko ɗum joni fi dewgal na keleyagal jaɓude sa acci yandu ɗo layike ma hiɗa andi nde wonne kettorade ni fino heɓiren dogal on kadi Allah ittanima ko ittanma o addi sa inni a négligé ɗum ɗo jaɓu ɗum noon de he awa nini toɗo addi an fiɗa addi dowle ɗen no wayni ya pas de probléme mi nani a faami joni min ko ɗum ɗon tummineliranma baɓe ga no ari kiki de min naɓe juste prêt quand même do naɓe merci innaɓe te prête direct ayni ɗon ñaɗa ay nanata e détail wallahi sa naati détail mi nani ngol ngara walla mi awe go jambalan fenan tam tam no yot yaɓi probléme mala joni lanni ɗon yaɗon laatke quand même de andi mi yato haɗa mi yaa mi focta koye nderne ko gore jango mi yara mbuɓuɗan ndiyam ɓuɓuɗan ka hañane lan kay ndiyam mbuɓuɗan awa heɓi bonheur wa heɓi bonheur ɓay gara suudu labani waɗa timmi waɗa karo Allah ara yiɗi ko waloɗen focce ɗowaɗen vi pot waɗen bete tiktok fayna e wuuɗa en wuɗaka de Habi, ako ni falla. Yun. Ko fi hunun da holi hore mande ako ɓuri fof. Ko nandira lan holi hore? Awa plainte ma on ari ha tawila. Vraiment trop c'est trop. An asutti non goy a waɗi hore ma ɗo ka lamɗo. Mais na lamɗo. Sa yi hande ɗa ɗo la ɓorno ko falɗaɗa bukanno ko mi wattuma. Ko mi waɗuma ɗum ɗo. Rabi ari hollitilam wo ata kaymo innamo jattuma client simo haɗi marsina simo haɗi si tawi ɓe ala sodugol makko kanko waɗi hare a uura par ce que an ko goɗɗo yima wo hiɗa lamma ɗa lammi dus lakkere woodi hiɗa lammi goɗɗo so tawa ɓadagol bagol magol no haaɗi horɓe ɓen tigi sodata no joni noon ko honɗum raabi mari e nder ɗum ɗo sa ala marsude sa ala ka sodede ko ɗum waɗi trop c'est trop et puis noon kadi hiɗa andi piiwu gotum nder o fof no respecte lan simi haali piiwu gotum simi andi ke mi woli ko an arta renonce haalaji am ɗum j'en ai marre de toi j'en ai ras le bom de toi a faami sa wattanaliga billahi min yalanani gorego mais mi wiire ɗafiɗa andi lan andalangoy a yiyay lawol mais jokko anday ko bonira mi gayni noon haalangol makko dernier avertissement min siɗa suudi min siko beere yarta min ko poɗɗen ɓe ayamiraka wonɗa ɗo ayami andi an hulatama taw haalango gonko hande hewtanma min hilal lammi min hilal luuɓi ɓa himoɗo addantande 5 millions 8 millions ha 9 millions ha 10 millions nder ton hande a waway o yaha ukkidira o wawla ha o haara ara wawlanalam min ha haara inni ko a wattiri lan ni na wattiri la tawde lan faala wonirde ni sina ɗum yattektatano golle maɗi c'est parce que min kala faalano wonirgol mais attention haalaji maɗi a gayni haalaji maɗi ga ɗoytidiray maraɗi ɗiyaɗumannoɗa haala lannotako somi hakkirayni mi landi salani haala lannotako ko somi hakkirayni an jakaɗa mari hakkilay siko seeɗa an tigi a inni ɓa wadde 5 millions e jelu mi yetoma piyu gotum hande hay siko nene ma jara hara ko biro ma heɓuɓe ma ɓen on nene gotoɓe ɗiɗo an ala addude fus ko addo won kon noon ɓe ƴettata ɓe yacca ɗon mo waddata na noon feere ma e fottirɓe ni mi ko min wattuma ɗum ɗo a faami ko falanoɗa o mairi a heɓari ɗo komin ari holluma ɗa wawi wonirde ni komin okkuma on chance ɗon komin innima hiɗa wawi wonirde no faliraɗa no mais antum luttude antum e ma har ya ala on courage ɗon par ce que ko aaden jo wulɗo reedu hiɗa faala mais a susta waɗugol ko faalaɗa ko komin wattuma komin waɗuma ka wonɗa ɗon han nani jabotirde de min komi fattorma si a fijirilam mi virete ɗum ɗon mi chance peu importe ko faalaɗa wadde min a wata wowlirangol no faaliraɗa mi fanka hay jibinɗolango watalan haalirande no faala iske sikke momi fottirin naadilan kadi e ɗe golle haskiti Allah koko haalduɗen kon min noddi kajjat min yewti mi wi'i kajjat kuuje makko haray goto faala kastina kamma o wi'inmi o raɓɓindingol baabe mi yeddata Allah jarama mi jaɓi ko ɗum woni ɓiɗɗo ɗo joni Allah waɗi suka ma o yalti fi jiwo
ɓe haaldi ɓe fottimo be inni no yiɗi No yiɗi. waɗen kisam modi en ala tonginde waɗen kisam to ayɓe ɓe naadu jungo no fana on heewiri mbiɗo yaade miida imam o noddita noddana en bolonda on kene ha hollita mawɓe quartier o waɗen taƴen peera on kisam ko ɗum wonde waɗi woten saato en ala satinde few nani ɓayna goɗɗum ɗewgal satangal ngal juuta balɗe few wonri kaari few ko ɗum joni ko ɗum wonde wadde awa jaaɗa a yaade ko baabe ma ko mawɗo nam mi hollitat ɓe fof holli ay kamɓe tigari min yewtino kono min nomi yiltitoto ko mon ga ko halduɗen wo ndaare ñalande joɗɗen taƴe ñalande ella ala nani hollitan en ɓen Kono wawata to ko ɗum babala amen makko sohnaɓe. holliti ko babala makko mawɗo jaami on e imam on mi kippay ella waɗali nani awa sooday haɓɓere goro naɓa ko ton awa teddinira imam joni en wi ɗum nani ella ala hande on ko ɗum ɗo mi yam caja mi ɗowtali awa miɗo hiwro ɗon pili nani wallahi yo allah okkor kumpay kum sonnajo mo wawata wondude ha ñande har ko gabru sendataɓe allah tawara ko kajjatumo on wallahi On jara. Hawaino on ɗo. Min noddiyo. Wona ɗiɗi ma pat. An yettingal ɓe no. Ay wata e wonde ɗiɗi. Ay wata wonde ɗiɗi. Voilà. Min nodditiyo. Wona ɗiɗi ma pat. Vraiment no woodi ko ala yaade nder ka. So yimi nodditi yo ngon fop minni ko ma aron joɗɗen ɗo waɗira ni c'est parce que no timmi ko moni kon haalande on no feƴƴiti taw mi fuɗɗorto fino wondira noon nder ɗon alala welde yurmodiral ala mo kala ko haaju mum andi son son ko ngoro ngara anne cooƴi ala on wa ɗum ɗon taw e wallinay premièrement coggu ndiyam ɗam mi ronki par ce que min tum woni yoɓde ɗo coggu ndiyam ɓuuran kan haalaka waka zalika mi naatay ka chambre ji mon hara haysi ɗo yalti hara ɗo yehi ɗo placement climatiseur on ko nder ɗon haccoto ɗon andi ɗum ɗon fof ko min woni yoɓude vraiment mi ronki koye wallidir par ce que taxe on no satti jooma ɗo kadi ɓe nodditila mi ɓeydi anon namin tu woni jiwo namin tu woni namin tu wawata gollugol ɗum non onon kadi ko rewɓe ɗo wawi gollirgol no mi gollirta noon mais feccere nden no ɗo ko min waɗata tawta kadi si fendumo a hewti ko min comptata 1 million 2 million mi jonnamo kan naɓana famille mo donc mi faala na yo mi wallu on onon tun ɗaɓɓirta ɗo hay goto e mon barki hay goto e mon ɗo na yayan na tantiyan na hay fussan opinion auto fottindini donc taxe on mi ɓeyda e woni kadi ngam ɓeydude 20% ɗum ɗum no yaka seede no fof 20% mi ɓeyda woni par ce que joddi courant komin tun hawa hande ɗum komi yoɓata courant komi yoɓata ndiyam goɗɗum simi ƴetta ka mbuɗigo mi yoɓa cogguɗo mais hande kadi ɗum ɗon fof mi wawata en golla e woni ɗon gollude lan gollude ko woni tum min business ƴanni na ka pays ɗo kono noon to sen ndiya mais il faut ko golle goto de wonde ana noon mi yaata yango mi yara mi ñammina ɗum ɗo fof onon kadi kon juuɓe ɗo wawi wadde no mi waɗirta